kalno pamon tan so min ciftoro non min mbiya on Amérique ko diwan wona leydi gotiri ko hakke capande joyi dowla ndendi yente district biyeteɗo Columbia so tawi en jirlimo kono dowlaji dentuɗi diwan Amérique capande joyi dowlo ko million ngaji 9 temettati capande jeegom e tati ujunere temedere nogasi tati million tawa ko do kilométre carré no pamir ton million ngaji 9 mbiɗen temettati capande jeegom e tati ujunere e temedere nogasi tati kilométre carré so tawi en jeeri kono dowlaji dentuɗi diwan Amérique mbiɗen ko sappo e jeeɗiɗi ganduɗa lawol dowla biyeteɗo France no pamir ton to dowlaji dentuɗi diwan Amérique ene hoɗi toon eɗe fodde temedde ɗiɗi e capande jeegom e tati million bani adama e hitandu ujunere temedde 9 e capande jeetati e ɗiɗi e nden ɗon hitande nde kalɗen joni hitande ujunere temedde 9 e capande jeeteɗiɗi kamɓe dowlaji dentuɗi diwan Amérique ɓe perimo fodde temedere e capande jeeɗiɗi e jeetati milliard de dollars tawala ko sooda so wona kaɓorɗe ɓe ganduɗa ko bomoye se tawi en jalti dowlaji dentuɗi diwan Amérique en naati dow le biyeteɗo Libye eɗen mbawi wiide ko ɓuuri ko hewde en ɗiɗo leydi fof ko jeerede kono noon ko leydi ngaldundi sabu woni jogui ko wiyete ko pétrole dowle Libye noon hewani tagaɓe nde tawno woni toon tan ko million ngaji tati bani adama hoorejo mbiɗen ko Muammar el Gaddafi wiyete warji jiɗo leydi kay hitandu ndere temedde 9 e capande jeegom e 9 woni joni duuɓi sappo e jeeɗiɗi wardiri leydi ndi kombo yara duuɓi nogas e jeegom kanko Gaddafi seedambo ambo walla kala ɓe ganduɗa ne gondi e kiiɓal ne keeɗa kadi ne hakkillaji mumen ne teta jeeyi mumen ko wayno ɓe ganduɗa ko Palestine naɓe en tetaɓe leydi mumen ko wayno Polisario ɓe ganduɗa hankkeni cankiri jeeyi baten ko kañumen kaɓanno e dowla biyeteɗo Mauritanie Gaddafi kadi ne suuɗaki e ɓurel mo walaki e leggel hay saaha e yidde rentinde leyɗele arabeɓe gona sappe goto o yetide rentinde dowla biyeteɗo Libye kañum e dowla Égypte o yetima rentinde kadi e dowla Libye e leydi biyeteneɗo Tunisie hayni Libye e dowla biyeteɗo Soudan ɗum ɗon fof noon gonga ni laataki Gaddafi kadi ne seetama e bonande sabu o darima ganduɗa hoorema e wadde kala golle beññiɗe kantorgue e dowla biyeteɗo Tchad diwan biyeteɗo ganduɗa Bandawzu ɗo paami toon temedere nogas ujunere ganduɗa hoorema kilométre carré tawa mo fawi hen kawri makko hay goto ganduɗa ɗi pata ko ɗum ɗo ni ganduɗa addani bandiraɓe heeɓe weñodirde makko wonande kay leyɗele ɗe ganduɗa ko ganje toñe kanko Gaddafi amo ɓalli noon no fewi ɓe ganduɗa ko nawliraɓe dowlaji dentuɗi diwan Amérique paamon hono dogre kawtal ngendi jiri sen aɓe gollodira no fewi kadi e fannuji ɓurɗi toɗɗade haare gorko ni biyeteɗo Yves Lacoste e nder deftere wiyetede l'état du monde sifa windere hitande ujunere temedde 9 e capande jeetati o wi so tawi woni Gaddafi yaɓi mo ganduɗa hono Amérique Ronald Reagan no paamirton hoorejo on dowlo ɗum wona tan sendima o wi so Gaddafi kadi ne yawima walla suusi Amérique hani ne jikko ɗum to banggue haare waɗi ɗum ko hono dogre kawtal ngendi jiri sen ko ɓen o honori ne gasani bandiraɓe heeɓe moɗon ne dentimijo oɗo gorko biyeteɗo Yves Lacoste wonande mo jiiɗen e jandi wiyeteɗo Jeune Afrique kono tan noon so tawi woni Gaddafi honorima dogre kawtal ngendi jiri sen itata kam hayso tawi woni ɓen ɗon janfatimo ne woɗɗani ɗo gati ɓe jeeɓi hakkude makko e dowlaji dentuɗi diwan Amérique tuma ganduɗa hoorema nde kaɓorde bomoji janata e dowla Libye to ɓuure muɗum biyeteɗo Tripoli e ɗon gasi beele ganduɗa hoorema ɗum ɗo ko jonfa walla ko dentogol ko wawi hen wonde foof kam mbiyen tan oɗo fitinere dotude daɗiɓe dogre kawtal ngendiji risen wonɓe toonete Libye toon gi hen guettode mumen Pulaar noon wi wonbone walluma e puccel mawno deril taw so gubbal dawi tongat juuɗe mum ko bandiraɓe ne gasa taw ko ɗum ɗon hetti dowla Libye ngati ni aɓe keeɓi kaɓirɗe kewɗe ɗe ganduɗa o muriɓe ko toon e ganduɗa hoorema kamɓe libinaɓe ɓe e bandiraɓe risen ɓe kono noon ɗen ɗon kaɓirɗe ɗe mbawa ɗumen gollorade te kadi ne ɓe ganduɗa ko fonnoɓe hollude ɗum nde fitinno ari nde ɓe joni
avril e hitandu ndere temede jeenayi e capande jeetati e jeegom tanga fecci jamma capande jeegom e jeegom laana ndiwo e dowlaji dintuɗi diwan Amérique tawi noon yogayɗen ɗon laaɗe diwoje ndiwri koto dowla wiyeteɗo Angleterre ɗi mbeji Kadhafi beddi kaɓirɗe mumen bonde bomoje ɓen ɗon ganda hoorema kaɓorde mana bom jani wuuro wiyetego Tripoli lamorko Libye kono kaɓirɗe keddiɗe bombuji ɗi keddiɗi janoyi ganda hoorema e wuuro wiyetego Benghazi ha handere dowla Libye wonon saaha bandiraɓe heewɓe kawri hen telajal sabu ni galle ɗo Kadhafi wonno ɗo ine wayno kaɓirɗe kewɗe ko ɗon jeni waɗi hen ɗe cugolel ngel ganduɗa ne yaara lebbi sappo e jeegom mana hitande e lebbi nayyi ko kanko neno ɗum gañim hen suwaji makko ganda hoorema ɗiɗo e joom suudu makko e hoore mum kono dole dariɗe saabu kisal dowle biyeteɗo Libye tellini laaɗe diwoji ɗiɗi ha wari hen e ɗiɗo ɓe ɓe ganduɗa ko capitaine en gonno tawa noon jiya koto dowlaji dentuɗi diwan Amérique laaro noon wi holko aldi ganduɗa julɗo e keefeero ko noon kewnoɗen wiide te kadi no ko noon lurdani saabu Kadhafi ko julɗo rigande ɗen gandi ko keefeero ko aldiɓe bandiraɓe ko ine heewi ko ɓuuri henede heewde koko usra yaltintake boowal kono noon hujjo rigan ganduɗa hoorejo dowlaji dentuɗi diwan Amérique yaltini o hamo yowi e toɓɓe ɗiɗi mamine to sifanade o hen ɗon toɓɓere mamin jañi ɗum min eto yañade hen so lamɗo jaaɓi ha paamon nde tawno noon ko jomaji yewtere nde ganduɗa hoorema kewani hen ɗon toɓɓere min car ɗum hande kono ɗimmere nde so lamɗo jaaɓi ko beele alet garowo toɓɓere adana nde noon oɗon gandi no woodi pelle tawa ganduɗa dentini ko saye sayede ɗe ganduɗa mayde ɗumen e yerde ndiyam ponɗi ɗen ɗon pelle ine mbaɗa ko tubakoɓe mbiyata ko mana terrorisme jeeyaɓe ɗen ɗon pelle ko kañumen mbiyete e tubankore hande terroriste en no pamirten waroɓe halkoɓe ƴiƴiɓe yoɓotoɓe pitali heloɓe kadi no koɗorɗe bandiraɓe ɗiɗo goomuji kalɗen foof so piñi subaka dawrata ko yo bone ñalɗo kala nde hen goto ganduɗa muusi welti andi waɗi golle mum tawata ko kaɓirɗe ganduɗa hoore ma bonni pitali kuuɗi kewɗi ganduɗa kuuɓi ƴiƴam kadi ne regui e karaje ɗeɗo pelle noon ko wone mumen ko ɗeɗo pelle jeeyaɓe mabɓe kay jeeyaɓe mabɓe juli laana ndiyam mbiyete ko ganduɗa hoore ma pakogo italien e serno ko biyeteɗo ganduɗa e Alexandrie wuuro ƴimmo o dowla Égypte waɗɓe ɗen noon golle kantoriɗe Palestine naɓe ne jeeya hen ɓe ni keeɓi ganduɗa nangude hen Amérique najo goto ƴari ɗum e ndiyam ha barode maayo peccimo Ronald Reagan horejo dowlaji denduɗi diwan Amérique noon wi bandiraɓe o wi ɗeɗo pelle fof yoga e mumen ine mballodira e gorko biyeteɗo Kadhafi ha hande kanko Reagan o wi ko Kadhafi wallittaɓe e kopporeje haɓe mbawa wadde ganduɗa hoore ma ɗeɗo galle bonde ɗeɓe golloto yanti hen oɗon gandi Kadhafi ne walla Palestine naɓe ɓe beele ne kefta ganduɗa jeeyi mumen noon jeeyi noon tesiɓe ɗum oɗon gandi ko juif en ɓeɓe ganduɗa ko wonɓe to Israël te wonɓe toonete juif en wonɓe Israël ɓe ine kaɓa ɓe ɓe ganduɗa ko Palestine naɓe beele ɓe jaltin ɗumen nokku o jembataɓe ko Amérique Palestine noon yimɓe mum wonɓe ɓe ganduɗa e ɗeɗo pelle ɗe kalɗen joni aɓe kappo beele aɓe ketta jeeyi mabɓe mo ganduɗa so en jiiɗi mbiyen dariɓe ɓe e teddeɓe ɗum haɓirte ganduɗa ko kopporeje miijo e sembe ganduɗa Amérique ɗen pelle ne keewi hande e windere nde tene kulɓini gelle ha no feewi no feewi no feewi ɓe kulɓini golle te koɓe gondi e karallagal e ñeeƴugol ngal ɗon ñeeƴal hayso ni woniɓe kam mbaɗani ɗum e kande e ñeeñal ngal ne hulɓini no feewi gonga noon mbiɗen ko ñeeñal ngal wona e kande saabu ganduɗa ko war hoore e lor pittali ɗen pelle ne woodi hen e hono ɗen ɗon pelle ne caari e nder windere nde ne woodi hen fedde wiyetede brigade rouge ko ɓen ɗon ganduɗa bandiraɓe kala mbo ɓe mbi moƴƴima laaɓa on ɗon so lelimo ne ɗanotako hayso ɗanimo hoyɗata walla mbiyano wen dorta ngati goto e haaloɓe ko naftata wi guitimi jimmayde mbala ndendani yoni tan yeru hakkude mabɓe kamɓe brigade rouge e gorko biyeteɗo Aldo Moro ne woodi kadi e pelle goɗɗe ko wayno la Banda Bader ko wayno ganduɗa septembre noir ko wayno
Hezbollah en mana ɓe mbiyata kamɓe ko yiɓe jomiraɗo ne woodi kadi ni ha hande ɗeɗo pelle ganduɗa ɓe mbiɗen ne mbaɗa hono gueɗe bonde goomu Abou Abbas organisation Chit Amal en wayno goomu biyeteɗo ganduɗa Abou Nidal kanko ardi ɗum e action directe en ɓeɓe ganduɗa goni ko France mana action directe no pamir toon woni golle joni joni ha hande ɗen ɗon pelle ne jeeya fedde wiyeteɗe cellule communiste combattant wayno les Corses les Basques les Flamands mana jertuɓe ne woodi hen ha hande ɗeɗo pelle ɗe kalɗen bandiraɓe wiyeteɓe les Normands e ko wayno l'IRA en les dissidents soviétiques ne woodi ha hande gomuni wiye les panthères noirs mana katamaji ɓaɗeji pelle ɗe mbiɗen ina mbaɗa golle kantoruɗe ne jeeya hen no mbiruɗen joni goomu Abou Abbas kanko Abou Abbas ni o meeɗi hikka mo joli e laaranji o ka nawi e leydi mbiyetendi Italie Amérique naɓe tellini kan ɗon laana alay saago to worgo méditerranée ɓe tuumi kan ɗon laana mana ɓe mbi kanko Abou Abbas mon joli hen kew wondi kay fedde makko aɓe jogui kabirɗe bomoji eɓe bomoyane laana kande tellinande ɓe tawani hen hay batte wonande kabirɗe bomoji ɗum ni on ɗon saaha addino fiɗino hakkude dowlaji dintuɗi diwan Amérique e dowle biyeteɗo Italie oɗon tesko kadi ne kaɓorɗe ganduɗa bomoje beddanoɗe to Vienne to lamorgo dowla Autriche ha sappo e tato maayi hen oɗon tesko kadi ne kaɓorɗe bomoje beddanoɗe to nokku biyeteɗo Rome lamorgo dowla Italie ha sappo e jeetato kawri hen e ladial nagase wone moɗon e testi kadi ni bomo waɗa e laranji o ko dowlaji dintuɗi diwan Amérique biyetega TWA oɗon ni kan ni kan ɗon laranji o TWA on bombo kaliti ha nayo maayi hen e nder ɓen ɗon déroyol ina yaara e lebbi jeego on jejjitani kadi ne ko ɓooyani ko to Allemagne suudu moftirdu beeli soññago tufam noppi suni caggal ganda hoorema nde bombo kaliti e ndun ɗon suudu Amérique naaɓe ɗiɗo maayi hen eɗen mbawi rabbikinade ɗon joni noon bandiral Ronald Reagan wi yi nokkuji foof kala ganduɗa hoore maɗo bombo kaliti hen fewji ɗum ko Kadhafi beele noon kanko Reagan amo jogani ɗum dalilu fotino so tawi omo jogui dalilu o tara ɗum o sarta ɗum o haala ha yaaji beele ni ganduɗa hoorema kanko Reagan ko wi ko eɗen mbawi wiide ko gonga wonande ganduɗa ko tuumi ko Kadhafi ko kañum heblata ɗeɗo pelle ganduɗa hoorema no bomiri ɗo jabotoɗen ko miijo jayandiyanke goto ene wiye Amir Taheri kanko Amir Taheri jiiɗen ganduɗa hoorema haalama ko kay nder jayandi wiyeteno Jeune Afrique o wi Reagan wiide ganduɗa ko Muammar el Kadhafi heblata ɗeɗo pelle ɗum ni wodani alaɗa tuuɗi sellata gati Libya lawol sembe o wiide tawno noon Abou Nidal ko gandaɗo no fewi e ɗeɗo pelle ɗe ganduɗa ina mbaɗa ko yoɗani wiyete ko kanko woni jungo ñaamo Kadhafi kono noon kala cikkuɗo ɗum bandiraɓe juumi gati ha hande de ko kanko Taher kanko Amir Taheri haalata ko gati Abou Nidal ari Libi kono riwa dowle biyeteɗo Irak ko gonga noon amo jogui toone te ganduɗa kono ko wiyete ko camp d'entraînement no famir toon kanko waɗa toone de hebloɓe ɓe ganduɗa ko pewnoɓe ɗeɗo kaɓurde bomoje ko yahoɓe kadi ne beddo ɗum
kono amo jogii kadi ne yeru on ɗon to dole biyeteɗo Syrie, amo jogii kadi ne geɗe goɗɗe to dole biyeteɗo Liban. te amo jokkodiri no feewi kadi ne e leyɗele funnaage ɗe mana leyɗele ɗe. kanko Amir Taheri e nder jayde Jeune Afrique kanko haalata o wi annduɓe ɓe kay ine paali wonde Abou Nidal ɓuri ɓallade ganduɗa ko Hafez El Hassad kono wona tan Khadafi. o wi ne woodi kadi ne woɗɓe feeñɓe jeyaɓe pelle kulɓiniɗe waɓeno hono Georges Abache mo ganduɗa woni kay Front populaire pour la libération de la Palestine. o wi ko wayno Nayef Awat Me kañum Ahmed Djibril en, ko wayno ganduɗa Abou Moussa kañum Abou Ibrahim, ɓe ganduɗa jeeya kay ɗum biyeteɗo le mouvement de 15 mai. ɓeɗo fof ko gonga aɓe teddodiri e Muammar El Khadafi, kono noon bandiraɓe ɓe ɓuri ganduɗa hoorema hoolade gollodirde kay ɓe ganduɗa ko les services secrets syriens, ɓe ganduɗa ko kañumen gollotto less jaaɓe dole David Kalkisal dowle Syrie, mana ɓen ɗon to Moyen-Orient. to Moyen-Orient bandiraɓe gomuji mbaɗino le jihad islamique ko wayno Hezbollah en e woɗɓe ganduɗa hoorema ɓeɗo fof ine gollodira e oɗo saha eɗen gandi e gorko biyeteɗo Imam Khomeini to dowle Iran, kono noon ɓe gollodirta kay Khomeini wona Khadafi. o wi ha hande kanko jaydiyanke o e nder jayde Jeune Afrique ko hayko haalata ko o wi gomuji kaalaɗi ɗi fof ɓuri hulɓinade hen, ɗiɗo gomuji fof ɓuri hulɓinade hen ko le parti nationaliste, le parti national socialiste syrien. o wi sabu parti national socialiste syrien on ɗon kañum hebli lawol ha ɓeɓe ganduɗa janoy e gorko biyeteɗo Chapour Bakhtiar to nayi dow la France e hitaɗo temeɗe jeenayyi capanɗe jeetati e goho. o wi ko hunde yimɓe on ɗon goomu janti e yimɓe ganduɗa hoorema goomu hono Hezbollah, ɓe jeehi to Liban ɓe mbomoy toon ɗo fodde temettati e capanɗe joyi ɓe ganduɗa ko soldat en dadiɗi hakkude tan Amérique naajo e France naajo. joni noon bandiraɓe holno Ronald Reagan duuroriɓe ɗo fof ɓe ganduɗa ne mbaɗa ɓeɗo golle kantoride o fuɗi tan Khadafi o wi ko an dokka ɗo wiyete ko niɓɓe reconnaisse sikkuɗen waɗi ɗum ko signale yawde kono pulaari wiyata ni ko andude ɗo yanta. amo jogani Khadafi basel gila hanke heccengue ko ndiyel o sawti ñande 15 lewru avril to Tripoli e to Ben Gazi. min dokki on bandiraɓe sifa nde ɗo toɓɓere hakkillaji mon ñaawi ko foti wonde ko toɓɓere heddine nde so lamɗo jaɓi men ngar hen alet garo. e tawtorede noon bandiraɓe heɓere tawno hande haalirde nde udditama dane ɗe jaaji mo kala ri ƴewde holɗon gollortoɗen e holno ciblirten ndero yewtere andu sandi andin yewto banggue ganduɗa e wigrinoɗen kettir Allah jimbare sek ceɗɗo barganajo o e bandiraɓe woɓɓe limtinɓe min huufi haalirde nde sermon tijane an ale ɓennuɗo bandiraɓe min puɗɗinoma yewtande on ko fati fitina hakkude Muammar El Khadafi e Ronald Reagan caggal cuwodiral mabɓe ñande 15 lewru avril to gure Tripoli e Ben Gazi. min mbi noon wonde woni ndiniɓe ko ɓuuri hen hewde koko usra haalaka kono ko Reagan yaltini boowal ko waɗi ɗum hujja ina yoyi e toɓɓe ɗiɗi.
en toɓɓere woni Ronald Reagan wi goomuji nani aduno ko pewjoji ganda bonande e halkare lorpitali mana terroriste en so tawi woni en kaali tubankore ɗin goomuji noon ne jotodiri no fewi no fewi e gorko biyeteɗo Khadafi e wiide makko ha ko kanko heblata to batte ganduɗa miijo e koppareji ɗiɗo goomuji hari daña sembe bomde kala ganduɗa hoore ma ko ɗi jiiɗi bomde ko noon tigui Reagan wiiri alel ɓennuɗo min jañimo no fewi e nden ɗon toɓɓere heddi tan ko so tawi woni on paamimo kala e moɗon no hakkille muɗum ñawri no laaɓi en tan bandiraɓe so Khadafi ne hebla ɗiɗo goomuji ne ko gonga ɗin ɗon goomuji ne ndufo ƴiƴam so tawi ɗum ɗon ne woodi omo hebla ɗin goomuji Reagan e hoore mum kañum ne waɗi ko wanno ko tawde woni kay ganduɗa hajori Khadafi ko conde kuri kañum ne rufi ƴiƴam yonti hen takkude kam eɗen gandi bandiraɓe ne weeɓi kono beele haala Ronald Reagan hoorejo dowlaji ɗintude diwan Amérique ko haalo almami Malik no haalo plaren kewi wirude ni Khadafi noon ko gonga ko cettanaɗo bonande nde tawno ko baɗ bonijo ɗum waɗi o yeddanta ko hayso tawi woni o tunwani e won gueɗe ne gasa ni ine tawa ganduɗa hoore ma mbo jeeya e hebloɓe ɗiɗo goomuji gaddoji perguitte ne gollo golle ɗe ganduɗa ko kantoriɗe e lorgol pitali soko tan bandiraɓe ne woodi goomuji kewɗi goɗɗi e tawre jogui ñeñal e karallagal bonande taw wona kanko Khadafi hebli ɗumen teno ɓen ɗon ganduɗa jarata no gartirta ɗin goomuji paamon no gollorto e no lellirta peeji mumen wonde ɗum humpani wonde ɗum humpani taw wona Khadafi ɓen ɗon noon sen tewi mbiyen ɓe memaka mataw ko Khadafi ɓuuri ganduɗa hadde hakke ɓuuri kadi ne welde tamsindade heddiɓe ɓe haade ma tinde guure mabɓe bomba a sippinto ko wona gotol ganda e peeje ma mbala jamma mo wona ganda goto tawa danaki so ɗen ni ganda nde ɗo toɓɓere ne jewtuɗen alet ɓennuɗo hande o en carat pacciren ganda hoore ma ɗimmere nde nden toɓɓere hakke gandal nde ko neɗɗo andi foof noon ko yoga kala wonande ganda no pulariyankoɓe masine mbinu no laaɗi en e oɗo saaha woni heeɗiɓe men tawa ɓuuri en gandal wonande ko kalaton ko wonande ko kalaten ko kono noon so tawi woni ɓen ɗon kettima men so tawi wonko ngakki ko kalden ko so tawi ɓe peeɗi hen eɗen mbiya tan yo dañjo haari bisimilla mabɓe ɗo yoɓe ngar ko ngakki hen foof ɓe timmina to ɓeni dimmere noon laaɗiri luural hakkude Khadafi e Reagan tessata ganduɗa nandude hay keerol hayso tawi woni wona gati bandiraɓe oɗon gandi leydi foof ne jogui keeri tati ɗi sariya hettini mbiyen ko liɗi ne woodi keerol leydi bertindi ndiɗo leydi e ndiɗo kaadi kay ngoɗo maayo walla nde ɗo tulde ma walla ngol ɗo joolol no paamir toon ko noon cifortoɗen keerol tumnigol e leydi bertindi leydi foof ne jogui ganduɗa keerol e nder weeyo mana hakkude leydi e kam e asaman no paamir toon diwan gonɗo hakkude ganduɗa leydi e asaman tawa timi kay dowla manijo ɗum noon dowlaji ganduɗa ne keerodira to dow hakkude leydi ganduɗa e asaman goto fof ne joguiɗo haaɗi no woodi kadi ne keerol e maayo hango gati kala leydi takkidi e gueyi ne jogui hen jeyi on jeyi kadi ne won tan ganduɗa ɗo kaddata e goɗɗo tawa ganduɗa ɗo kadda ɗo ko ɗon leydi gondi ɓami kañum ne jogui gaga noon ɗo kadduɗa e leydi gondi to banggue gueji no woodi nokkuji ɗe ganduɗa e nder ɗen ɗon maaje kadde mbiyete ko les eaux international so tawi woni en kaali tubankore ala samba ala demba ko portuɗi jettuɗi diraɓa no semde goto foof ne jogui hen te gueɗal mum ɗum ɗon noon ala ko o jeeyi ala ko o jeeyi saabu no mbiruɗen ni les eaux international ko yimɓe foof ndendi ɗum ɗon noon ha hande no woodi ganduɗa hoorema nokku ina wiye le golfe de Sirte woni kay maayo hango wiyetego méditerranée bandiraɓe oɗo golfe de Sirte ko ɗo yete ganduɗa saqqaji ɗi goni ma en gardum joni taren o lesa le golfe de Sirte woni kay maayo hango wiyetengo méditerranée golfe noon bandiraɓe ɗiɓi nandude kay lunka gadi ko ɗum demgal leydi jondi kof ngal ɗon demgal leydi feccita maayo ngo ñemtina lelde noro ha paamon ya ha faw bafoya
taw bange nano e nyaamongo fof ko ndiyam hakkunde do ko leydi nden hettere leydi non bandirabe kanyu wiete golfo do sirt odo golfo mo kalaten gondo lural hakkunde Reagan e Gaddafi ko kanyum biiden wiete golfo do sirt yoni non holno lural gal way ngal don lural ko ni ngal way lompodu mbiiden du joni golfo do sirt sen jidi biyen non biyen lompodu sirt imamum ina mawni no fi kono ligine jeyi henede fodde ganda temede ɗiɗi miles no paamirton noon mile goto ganda ko kilométre e temede jeegom e jeenayyi meter joni noon heddi holto limore nde ganda fuɗɗoto Gaddafi wi no tiide lompodu ndu ganda hoore ma yarata ɗo ko ɗon tan limore temede ɗiɗi miles o wawata ganda hoore ma lelnede limore nde fuɗɗo toon jokka e nder gueeci o haadu timmi kala Reagan mbi muk ɗum ɗon sellata laarotako limore nde kay tuggata tan ganda ko ɗo lomporu ndu tuggiɗo jokka noon ganda hoore ma ha timma so won jiiɗum noon won ko waɗi ɗum kono ha paamon wonande onon de paamani min pirlo tawde mbiɗen hunde nde lomporu ndu ɗeɓi nandude kay leldenoro Gaddafi wi tuggata tan koɗo hoore noro ɗo lime ɗon ha wona ganda temedde ɗiɗi miles omo ganda ko Ronald Reagan wi tuggata koɗo dorlol noro ɗo ficcita noro o e diraji muɗum de no potiri ni yaha jokka ganda ha temedde ɗiɗi ganda miles o timma ɗo noon ko ɗo lural ngal woni sen jii ɗum noon bandiraɓe gon ko waɗi ɗum ko Reagan ambo yiɗi ngal lambele makko laaɗe makko ndiyam ina ndewa e on ɗon nokku ɓe ɓallo Gaddafi beele kala nde o anniyi wadde bonande fewde mum tawa leelata Gaddafi kañum ina faami ɗum te ina laaɓa so tawi ganda hoore ma o jaaɓi ɗum mosantamo kanko Gaddafi ngate ɗoɓe jeddito jeyi makko ɗo so ɓe dañi wawde rewde ɗo nede heɓe pawaɗon koyɗe mabɓe nde ɓe jiiɗi bomde mo foof ɗum ɗon ɓe pewditto ɗon ɗo ɓe luurodittoɗo bandiraɓe ko ɗon nana toon ina wiye tubankore 36e parallèle Gaddafi wi joni noon tawde woni min somi weltidimo tan ɓeɗo garate duwam alay saago mi sakkana ɓe feere o wi oɗo nokku ɗo luural ngal ganduɗa woni ɗo wiyete ko la ligne de mort no pamir toon woni didol mayde o wi ɗo ko jeeyam deppuɗo foof ha yettiɗo ko lakara woni janjam ɗum addanimo wiide ganduɗa ɗo wiyete ko la ligne de mort mana nokku oɗo ngol ɗo didol kala pawɗo koyɗe mum ɗanno ganda februel baba jara hiɗo non paami jajaɓe soɓe liiɗuɓe paami holko jiɗɗen wiide no sawnoɓe cuuli mayde ma woni moɗon noon wiɓe beele ganduɗa Reagan o nokku ganduɗa mbo foɗanto o hujjinorto ko jeeyi Amérique mbiyen ɗon ala ndaw ko weyi ngati on ɗon nokku hayso ni laawol ñaawino hande o wi ganduɗa nokku o Gaddafi jeeya ɗum ko kanko Gaddafi e Reagan fof ndendata pota e on ɗon nokku hay goto heroraki nokku o leyɗele fof aduna on ndendi mbiɗen ko portuɗi jettuɗi tubakoɓe mbi ɗum ko liaison international ɗum noon hayso sari e ñaawi kay wi an Gaddafi a jeeyaɗo ittata hande ganduɗa no Reagan no fotini hen ko noon Gaddafi foti hen nde tawno toon wona jeeyi Amérique ɗum ɗon noon miijante ko Gaddafi jeeyi so Gaddafi jeeyani so tawi lawol ñaawi Gaddafi a jeeya kanko e Amérique naaɓe fof ndendata pota hen ɗum ɗon noon o hujjinoraki kam mataw kanko Reagan wonde kanko jeeyi ɗon ha hande jokken joni noon bandiraɓe hakkude Gaddafi e Reagan hoole mabɓe keeɗo e lobogel fenade ɗon ko niɓe ko nusde guilagal lawol goto foof no famiri tawde on keeɗimo guila ɗo puɗɗiten ha ɗo jaraten ɗo heddi ko goto e mon fof ñawra hakkille mum
hikka addi fitina kono nden mbiyen tan ine haadnoɗo jaɓi gila noon nde doole e leyɗele Amérique mana fodde 13 dowlo gonnoɗi on saaha en jimandi dowlo ne wiye Grande Bretagne keeɓi koye mumen caggal nanodiral Versailles ñande 3 lewru septembre e hitande ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeetati e tati ko gila nden perguite nde fuɗɗi nden leyɗele 13 jeeyade e diwan Amérique ketti ndimagu mumen nden jalti ganduɗa e mbilu Grande Bretagne dewgol laaɗi mumen ndiyam e dowlaji ɗi wonande kay maayo Méditerranée fuɗɗi addude ganduɗa beñodiral ngari tawde ɓe nanodirani eɗen leyɗele ɓe juɓɓinani kadi ne kayitaji hakkude mabɓe e leyɗele biyeteɗe Maroc en Tunisie kañum e Algérie ha e Libye en leyɗele caali mbiɗeɗi leyɗele mumen ɓe cittaki ɗum addi hitande ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeette jeegom nanodiral waɗi to Marrakech hakkude dowlaji dentuɗi diwan Amérique e dowle biyeteɗo Maroc wonande ganduɗa hoore mabɓe en jamiri yowlade mabɓe peccit jeyi mumen kono noon tawi ɓe jogui Maroc fodde hono ujunaji sappo dollar koppareji ñawateɗe dowlaji dentuɗi diwan Amérique jiiɗani kadi ne betelaji e kabirɗe goɗɗe tawa ganduɗa ko kabirɗe haare e hitande ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeenayyi e joyyi dowlaji dentuɗi diwan Amérique ɓe mbaddi kadi ne nanodiral bangal noon e dowla biyeteɗo Algérie ɓe jooɗi kadi ne koppareji kewde no feewi e hitande ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeenayyi e jeegom ha pamono ɗo fitina wona tan hikka ko wurmbitiɗo nanodiral bangal noon siifa hakkude dowlaji dentuɗi diwan Amérique e o mo ganduɗa ko beeɗo Tripoli hoorejo dowle Libye on saaha ɓe jooɗi ganduɗa koppareji kewde ɓe mbaddi kadi ne ladial e hitande ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi no pamirton nden hitande Cheikh Oumar yi aduna e cuuɗi meɗen Fouta to Halwar wonande bandiraɓe hewɓe no pamirta mbiɗen hitande ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeenayyi e ujunere temedde jeetati e goho wonde ganduɗa hoore maɓe paami ɓe Amérique naɓe goni kay jamfade ɓe jamti ɓe yiidi kamɓe ɓe jalti mbiɗen e ngal ɗon nanodiral ngal ganduɗa siññinino ko guila hitande ujunere e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeenayyi e jeegom nden Amérique darima ha andi Paris ɓe mbini laana mabɓe mbiyete ka Philadelphia an ɗon laana noon takki ha yetti nokku biyeteɗo Tripoli lamorgo dowla Libye Libye laranigol jaam ɓe paali kan ɗon laana ɓe nangi ɗum e nder makka ina jolno henete ganduɗa fodde temedde tati e jeeɗiɗo gorko ɓe jaggi henete e nder ɓen temedde tati e jeeɗiɗo gorko hen capanɗe nayyi ko marine en no pamirton Libye naɓe mbatti ganɗon kan laana e jeyi mum ine kutoro Amérique naɓe gandi kaɗo laana ko gacce wonande saabu kaɗo laana yiyeede ine haya tawa hande nawata ko Libye kono hanke heccanki jeynoka ko dowlaji dentuɗi diwan Amérique ɓe mbi ɗum ɗo heƴata e fittali mabɓe aɓete ko kan ɗon laana duuɓe bandu haɓe keeɓi kay hitande ujunere temedde jeende e nayyi ɓe julli laana ka ko yuwi ka majji meɗen ɗum addi no ganduɗa on ɗon saaha fitina o mawnino kadi ni e ɗin ɗon dumunnaji ko yowiti noon e nduɗo lompoɗo ganduɗa innanɗo gorto de sirte bandiraɓe fitina hakkude Kadhafi e Reagan ɓeydiri tan ko fitina mo ganduɗa siwdiri e on ɗon saaha woni joni duuɓi temedere e capanɗe jeetati gorko biyeteno Thomas Jefferson on wonno on saaha hoorejo dowlaji dentuɗi diwan Amérique e gorko goɗɗo biyeteno ɗo Youssef Karamanli mo ganduɗa komo dowla Libye on dowlo wardi noon sen jiiɗi mbiyen oɗo fitina koko rona gaga noon bandiraɓe kaɓirɗe bomoje beddade e guure biyeteɗo Tripoli e Benghazi ñande 15 lewru avril pamon e nder maayo Méditerranée ngo merodiral kulɓinigal nantoon laade ndiyam jeeyade e 6e flotte américaine nantoon to ganduɗa hoore ma kaya ine merono ko Kadhafi niraɗo la ligne de mort mana diidol mayde joni dariɗe saabu kisal dowla Libye e gardugol colonel Kadhafi ne jogui pellital mo kala e mumen wonki mo wala séréne ɓe mbiɗo Reagan so koyngal ma fawima ɗo e nokku min mbi ganduɗa diidol mayde ɓe kala ɓattiɗo ɗo min jerbina ɗum ko leelani
no halpulare en mbiyata ni on gandi kay wonande ganda ko yaltina boowal ko holko rendini Khadafi e rigal ko ganduɗen tan sinnogo sago men ɓeɗo kaɓorde ɗe ganduɗa ko bomoje pusoji ne jowbo pitali nde pewjotti eɗen gandi ɗeɗo ko kaɓorde ko koporeji limtinde te ɗen ɗon so mbaɗano ganda e kande totate ko miskineɓe bindere nde cooda hen guura caftoto gati ko ɗum ɓuuri jojjude sukaɓe ne maaya kala kitale sukaɓe ganduɗa hoorema tawa dañani hay duuɓi joyi taw waɗi ɗumen ko ñabbuli tawade ɗum ko basa wonande kay ɓe wiɓe ko jangguɓe beele ɓe poti ñembede ɓe wiɓe ne jogui ko tuuba koɓe mbiyata ko civilisation beele ganduɗa ɓe poti ñembede tawi ko fewnude kabirɗe ganduɗa ko bomoje iren cikki Allah te ganduɗa ko pamden ɗi hujjaji fof bandiraɓe ko hanane tan boyi laawi nayyi sinno kay wonano ganda sulmade bonande kala luural ne jogui no maslorto taw ketalaji yettaka mbiɗo ganduɗa hoorema ko jangguɗo ko gando ko gardiɗo ha wiye ni lamɗo ene ñemtina Allah beele on ala feere wonande so lurdama taw wona yobade pitali mumunteɓe e jambureɓe ɓe mbiyani mbaɗani te bandiraɓe caggal nde Tripoli e Benghazi bomba Khadafi soyi mayani wonko rigan waɗi windere nde ngati wañoɓe ne gandi so tawi a barmini mbarude a warani ɗum a addi sohla saabu toke mini jiijam hay goto ala hande o e jaam saabu humpani hay goto tawde Khadafi kay laaɓama andino ganduɗa hoorema rigan yinno ko yoɓade fitandu makko no yoftori foof kay humpani hay goto kay ganduɗa wonande joguiɗo gandal baynigal hakkille bayniɗo gandal ine faami kanko Khadafi no yoftorto foof goto fof kam nendi ko joftoto te bandiraɓe ne hulɓini holko waɗi ɗum hulɓinade heddi ko honde o yoftoto holɗo yoftoto e holno yoftorto heddi ko beele so ari yoftade o jogorani naworde hen ɓe mbiyani hay batte saabu goto e haaloɓe ko nafata pular yanki o wimo jogui ganduɗa sawru sikki larbo mo wiyani ɗum hay batte caggal noon nde Tripoli e Benghazi bomba kabirde bomoje walla kaɓorde bomoje bedda toon pusi capantato ganduɗa hoorema civil en maayi toon ala ko ali 13 ɓe ganduɗa ko dadiɓe ɓen mbumimo hen ñande 15 lewru avril hitande gonɗen nde gañiɗe ɓe noon limota kone tawno endi e maaɓe ɓe ne jeeya en cukalel ngel ganduɗa en yara lebbi 16 hitande duuɓi nayyi tawi ko Khadafi neno ɗum cukalel deɓel sukaɓe ɗiɗo kadi ɓe ganduɗa ko kanko jibini ɗum gañimo hen ala ko haali joom suudu makko ɓe heddiɓe ganduɗa gañiɓe henete hay goto wawa wiide ko ni ɓuuri Khadafi won ɗon saaha ma woni wonɗon wiiɓe holto wonno kanko Khadafi de ɗeɗo gueɗe mbaɗata ma won hen komin paami mon o wonno tigui tigui kay nder galle o ngati ko adi ganduɗa ko laaɗe diwoje ɗe ine piɗɗe bidje mumen to Grande Bretagne ine tindi to Benghazi e Tripoli tawi ko yurnotoɓe ɓe sen kaali tubankore mbiyen service secret ɓe kumpitiɓe ɓe ganduɗa ko Amérique naaɓe ɓe mbi Khadafi nan leeli nder joni noon hay batte yettaki ganduɗa hoorema Khadafi holko waɗi ɗum pamon Khadafi ne jogui anduɓe settaɓe kono ganduɗa ɓe mbiyeten ɓeɗo lasrariyankoɓe ɓen goni tan kay ladde tuula e la e nder jeerene nde caggal ganduɗa juulu tami tan kay kulisaji mumen ne kucciri funnagi ala ko woni golle mumen so wona ñaganade Khadafi kisal ko adi noon ko Amérique naaɓe ɓe ganduɗa hoorema ene jana e Tripoli lamorgo dowle Libye e Benghazi ɓen gari kamɓe ganduɗa sernaɓe ɓe ɓe totti Khadafi alluwal kiri
ne sifa hene te ganda katumeji ha joofi katumeji Qur'anil Karim ngal don alwal nan mofta e les tillis makko ay on don les ganda hoore ma tillis o batinto nyande fof nde kabirde bomoje de bombuyi nde jeni e galle o di kedi galle o ganda hoore ma ha diggi be mayi hen be melsi on non sa hay patte ganda hoore ma yettaage tilliso ma woni mon wiibe ndaw ko hawni ko gonga ne hawni mataw kono non ganda wona ha may sone hawni de won kambe dum hawani sabu ko Allah ko enen gandi ko dum tigi woni gonga yankobe sesti min jurni diriji aya o ganni e kala fannuji ko dum do min jitani on min bi on non on bandirabe ko min kali ko no pular masine wiiri ko neddo andi kala ko yoga kala ko ngaki en ngari timmini ne tawno min kali tan ko hakke gandala men ngal yaajaji bismillah kala jogido ko buri dum adda ne tawno sago jolbe lana fof ko teroyde min woni do tan ko min nantine kono wona min kala minen buri heddi be gandal ala minen min woni do tan ko